Ala rasuli ɓurɗo men kisnen amiman ndenndinen. Alan wa sahban jom sana. Ikhwanu am cette Pulaar, pamarel ko fahmi e li'tibaar, kewngel belaade fil khiyaar, bingel ndewen Khaliquna. Moƴƴi. Ɗo kay ko ɗo ñaagiɗen Allah. Yo Allah tawni en kadi buuri kadi. Ya barka Salatul Fatiha. Minen noon ko jalama kam, yo min ferino mi ari Madina, joni ni ko minen mi woni. Eyyi, minen legal sifa o, minen ko ɗum men jeeya. Eyyi. Eyyi, dawol ngol ko hiɗi ñaago Allah e nilaaɗo mum. Yo Allah yoɓ e moƴƴere meɗen. Ya barka Salatul Fatiha. Joni no dental iwngal jalama kam arani ɗo ko minen feruɓe ɗo ɓe tan ari ɗo. Eyyi. Eyyi. Joni ko hannde dawɗon ɗo gila? Eyyi, ko hannde min dawi ɗo gila subaka meɗen ɗo. Kono golle Allah newni fof hankadi? Eyyi, golle ɗe kay alhamdulillah, golle ɗe newnama, ɗe feewi, ɗe gasi. Ɗum tigi, ode Allah tawna mo. Amin, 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 amin. Sifnami innde. Amin. Min ko Ismaila Sow. Ismaila Sow. Innde? Assalamu aleykum. Dawol ngol de ngol yooɗi, ngol feewi. Sana eɗen weltani Allah e Nulaaɗo mum, eɗen weltani ceerno meɗen. Yo Allah juutnu nguurndam makko, moƴƴina battane makko. Ya barke innde Allah. Salminaama, juuraama, ñaagaama duwaaw. No feewi, Dawda Sall. Dawda Sall. Eyyi, feere ko wiyetee. Ñande fof am garan noon ni. Te gecce kam gila fuɗɗi, ñande fof am garowo. Surtout ma noon kadi hannde kadi dawol ngol vraiment, Missirah naaɓe tinima no feewi, Missirah naaɓe, Uba naaɓe. Allah seeɗa ɓe tinima no feewi, no feewi, no feewi, hawna seeɗa. Ngel ceerno Ba, ɗo mbawɗen gollande ceerno. Enen fof ngaren dawen ɗo, gollanen ceerno. Ɗo mbawɗen. Alan wa sahban jom sana. Ikhwanu am cette Pulaar, pamarel ko fahmi e li'tibaar, kewngel belaade fil khiyaar, bingel ndewen Khaliquna.